kare duri lagide lagide no fotina vela mi lagide no vela mi lagide yo lagide no tayo no mura oni lagide very lagide probably make fantasia Yamde jetati silmaji capande tati Dakar eto Bamako ko jamdi gotere fawi hen Touraba lamorde Maroc. Moussa Omar Bari du lewru goɓuru ndu gonden timmi lebbi joyi ko ñogodi Sahel ina e uddere kuliyankoɓe jenima gonɗen koto diwal banggue hirnage Mali ɓesgol ɗi nokkuji ina gondi e caɗele mawɗe nde uddere waɗi caggal nde ɓe kuliyankoɓe banno jankuji kewɗi e guure gonde e ɗin nokkuji tawino e majji diwal Kaye saabi nde uddere kuliyankoɓe ina tuumi ɓe yimɓe ngo wuuro wallitade konunkoɓe leydi Mali kongi mabɓe ina palano no fewi hanki leydi AS e gardugol Wagadugu ɗe ñiŋi no fewi diftagol ngol Amérique waɗi faade horejo leydi Venezuela Nicolas Maduro Mali Niger e Burkina Faso ina noddi fedde gottako windere ONU nde hollirta wonde ngal pellital teddinani jeytare leydi Donald Trump horejo Amérique o no yiɗi fawde jungo mum e dow Groenland emo jaggi laabi kewɗi ɗi o wawi rewde gam ɗum laato États-Unis no jokki hollude ko hahol toon ɓe gannoyi gam heɓtude nde nokkure e beeljoga e hertoroɓe rewro so tawi ɗum laatima Donald Trump heeɓi nden ɗon feere heɓtugol gonɗon ndiɗon nokkuji ina wayna deƴƴere e ma wawata hanti tabitinde hakkude leyɗe joguiɗe cembe e nder mofte windere ɗe ma keɗo goto e mabɓe tedduɓe on calminama bisimilla mon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji to Mali ndu lewru timmi lebbi joyi ko ngo wuuro diwal Sahel no uddere fedde kuliyankoɓe jenima nde uddere fuɗɗi ko gila e nde kuliyankoɓe mbaɗi janguji faade e guure jeeɗiɗi to banggue hirnangue leydi ndi tengti e nder diwal Kaye e nder lewru jeenaɓuru faltino ndu saabi nde uddere ko jenima ene tuuma yimɓe ngo wuuro ñohode Sahel wallitade konunkoɓe leydi Mali gila nden ha joni ko ɓuuri e capanɗe joyi ɓiɓɓe e nokkure nde pawama jungo hande ngoɗo wuuro ina wuuri caɗele mawɗe Minati Diallo miɗon guri e tiɗalla ɗum ko kongi goto e ɓiɓɓe wuuro ñoro mo ƴewtidinɗen o holliti gilla nde uddere waɗi e wuuro ngol laawi ɗi fuf ko nanga fe goto yaltata wala du natowo yimɓe nangaɓe ɗi lebbi joyi uddere e wuuro ngo ana keewi ɓen fuf ko worɓe o ɓeydi hen ka jonno won yoppitaɓe e jonte ƴaɓɓire ɗe woɓɓe ana keddi e juuɗe holliti seede goɗɗo hakkude suno e sugulla min gondi nantini ɓi wuuro ngo o debbo holliti wembere muɗum no saabe gilla gorko makko nanga e puɗɗore uddere nde o heɓal kabaru mon ɓe seede ɓe kawri e gota caɗele ɗe ana jokki ɓeydade e ñorudi Sahel nde wonno cogguli guure ɓeydika sannen e wi mabɓe jatin wonko fuɗɗi ñakkude hono pomme de terre legumaji walla cakkudi lebbi ɗiɗi caggal fuɗɗugol nde uddere ɓiɓɓe wuuro ñore jalti e vidéo noddude ballal horeɓe Mali kañum ɗo hollitinde caɗele ɗe ɓe gonti goto e horeɓe nokkure nde jatine noddi waɗugol kaldal hakkude laamu ngu e yimɓe jinima gam newnude yoppitingol wuuro ngo no yawiri nde uddere waɗama e wuuro ñorodi Sahel saabe nde fedde kuliyankore jinim ana tuumi ɓiɓɓe wuuro ngo wallude konu Mali ɗum caggal nde hippande nde konu ngu waɗi fewde ɓe waɗu boneɓe e lewru jeɗɗa ɓuuri ƴaɓɓino ndu ko laati sababu mayde kuliyankoɓe hewɓe
e talkoro ndoɓe ɓayyini leydi AS madi Niger e Burkina Faso ñingi no feewi dowlaji jentuɗe Amérique wadduduɓe mbaɗi walla diftagol ngol ɓe mbaɗi faade e hoorejo leydi Venezuela Nicolas Maduro ɓe mbaɗi kadi erago faade e saldu disnotoɓe ko yowiti e nder naagu toon to fedde gottago windere oni yo hollu wasde mum yadude e nguɗo janggu ɓe jaggiri nadde e gueɗe leydi wondude e wasde teddinde jeytare muɗum o kabaru yalti ko e cimtol ngol ɓe ɓangguini hanki e windande capitaine Ibrahima Traoré hoorejo Burkina Faso gardiɗo fedde AS Boker Talla koye haala labka ka ala suudi capitaine Ibrahima Traoré horejo fedde leyɗe AS holli e cimtollo e dow inde fedde nde wonde ɓe jaadani hay saaha goto e nanggugol Nicolas Maduro horejo leydi Venezuela gonɗo o saaha hande e juuɗe dawlaji dentude Amérique gila yontere yawtude fedde AS joofima kadi waɗi erango faade e tambiɓe ndenagu gomu windere ONU e nde ɓe kollata wasde mabɓe yadude e o alhaali ɓe noddi gomu ngu yo tugno e sardi ONU gam wattude Amérique e lawol ɗe leyɗe Sahel ciftini e ngol cimtol wonde hutorade doole faade e leydi gondi joguidi jeytare ha timmi calɗi dosgal timmudi ko jangu ngu alda e ɗoftade sariya windere ɓe kolli kadi e ngol cimtol wonde diftogol Nicolas Maduro ina wawi sabade ngakkere kisal e ndenagu e wertago aduna haala fedde leyde AS ina fada noon no feewi e o alhaali e siftinde Burkina Faso Niger e Mali ina jogui jokkodiral mantinigal e leydi Venezuela aɓe gollida e fannuji kewɗi diplomatie jangde ndenaku e kutorogol uyik to Niger salno toppitindo gueɗe kuɓɓam andini hanki wonde e cimtol fodde temedere e capanɗe nayo e jeenayi gollotoɓe fanno kuɓɓam limama tawi ko hakkude e mayɓe e barmuɓe ɗum ko caɗele ɗeɓe kawri e kuɓɓam tawi ko immorade toon to leydi e Nigéria e nder feccere tataɓere hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi e biolingol cimtol fodde fedde nde ɓayyini capanɗe jeetato e tato maayi capanɗe jeegom ɓe ko barmuɓe ɗum no holla ngakkere kisal faade e gollotoɓe e fannu kisal e biol nduɗon saldu ɓe tengtini hayso tawi rewino ngo ina woodi haɗani ha hande accident ji ina jokki faade e gollotoɓe alhaali kuɓɓama RFI ɗo e Sénégal horejo jagorɓe leydi Mauritanie Mohtar Ould Dieye ina tawa e jillugila hanki e nder leydi ndi e noddando honorejo makko mo Sénégal Ousmane Sonko kongol woni lawol arnol ko o jagorɗo Mauritanie ina ara e nder Sénégal gila o toɗɗa e nder lewru jeetaɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi e jonde mabɓe ɓe keeɓi artude e wadde yurnita manggo e dendagal jokkodire golle gonɗe hakkude mabɓe tengti e ɗalle faggudu e mahanteɗe Fadima Sy jagorɓe ɗiɗo ɓe ngari e yesso jayniyankoɓe ɓe hollidde e weltare mumen e jokkodiral ngal hakkude Mauritanie e Sénégal Mohtar Ould Dieye haali e tolno fewndugol pont hakkude leyɗe ɗiɗe ɗe Il était prévu que cette infrastructure soit ina nangeno wonde ndi mahanteri ma joof ko juuti fof e ma yifde hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi caggal witto noon haralleɓe ɓe gandini wonde gasata ko e nde hitande darinde tambiɓe golle ɗe kippuji leyɗe ɗiɗi ɗe fo kalnama yo mbaddu junggo e fandu gollida no hanniri ni ɓe mbaɗa feere ha moƴƴinoɓe ɗum ɓe mbasa diwde gotgol sanga toɗɗaɗo o min kalniɓe kadi yoɓe guittu kala ko wawi tardinde golle ɗe beela ina gasa e aadi jaggaɗo o de cette infrastructure validée. Ousmane Sonko horejo jagorɓe Sénégal kañum weltani kawral ngal ɓe dañi e banggal eggugol lewru jeeɗiɗaburu yawtudu ndu l'application de quels accords o sari rokki fartangi ɓiɓɓe Sénégal nogasa jeetat ujunere wurɓe to Mauritanie wonde e lawol ɗum ko gila dengal nanodiral fuɗɗi gollirede ñande goo lewru jeeɗiɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi mbiɗa siftini kadi wonde kala leydi ina jogui sariya e hujjaji natugol e heddade e nder leydi mum Sénégal kadi ko hen jeeya le Sénégal y compte. hakkude Sénégal e Mauritanie jokkodiral ngal ina adi jeytare mabɓe ko ɗum saabi horejo jagorɓe Mauritanie ne nodda leyde ɗiɗe ɗe ndena ɗum no feewi Fadima Sy Dakar RFI Fadima Sy Donald Trump horejo Amérique no yiiɗi fawde junggo mum e dow Groenland omo jogui laabi kewɗi ɗi o wawi rewde gam ɗum laato États-Unis no jokki hollude wonde ko hawol toon ɓe gannoyi gam heɓtude nde nokkure Souleymane Diallo ko hertorɗo jokkodiral e leyɗe gonɗo toon to Allemagne e biol o hertoyankejo so tawi Donald Trump heeɓi feere heɓtugol Groenland nokku jeyɗo e nder Danemark a tawat deƴere e adunaru ndu wawata tabinde hakkude e leyɗe joguiɗe cembe e nder mofte winirɗe kerenen ɗum e fandu haala Umuba hina e ngal ɗo Donald Trump holli miijo mum fi fawgol jungo e hoore Groenland gila ka o laamino laamande makko aranere nden on tuma o haalno ɓay o arti e ngal ɗo o sortisoɓe fi fawgol jungo e hoore Groenland ko woni noon e wiwde ko wondema
Groenland haray no hitti fi kiwal Amerique ngal ko ɗum waɗi simo faala hendade Groenland wondema kadi risuɓe ɓen e Sinwaa no heewi Groenland ɗum ɗon haray ko haala tun ɓayi Groenland no huwodiri e Amerique Groenland no hikkori Amerique ɓuri Europe e ɗeya luttuɗe Amerique no mari konunkoɓe wonɓe nder ton ko goonga si tawi woni hiɓe jogiti Groenland hara hiɓe wawi ƴeewde fampanɗe masiboji iwray ɗi telema risi to yaray ɗi Amerique ɗum ɗon fof hiɓe wawi waɗde ɗum ɗo haysi ɓe fawali jungo e hoore Groenland Donald Trump haaju makko on ko huccugol Union Européenne firta ko haldano hakkunde maɓɓe ɓayi Groenland ka jeeyal koye jungo Danemark woni Danemark hino tawa e Union Européenne tawi woni Donald Trump fawi jungo e hoore Groenland haray lanodiral hakkunde leyɗe marɗe doole ɗen kalna ɗo haray lanni Souleymane Diallo hertorɗo ko yewti dawro gonɗo toon to leydi Allemagne ko ɗum aadi hitande kala e darorɗo e hitande hetere mbiyeten hanki hoorejo France Emmanuel Macron bismima ambassadeur uji rewɓe e worɓe joɗaniɓe e France wonɓe toon to nder runde Afrique e nder ɗum o waɗi yewtere junde e yeeso mabɓe o yamiriɓe mbadi hesiri jokkodiral hakkude France e leydi Afrique tawi ko jokkodiral patugal e faggudu tawi moni kala ina yiito hoore mum e ngal ɗon jokkodiral sabu e biyol hoorejo leydi France hono Emmanuel Macron jaɓɓal ngal koko wayli gila e nde yewtere e nde o wanno toon to Wagadugu e hitande ujunnaji 2017 e holliti ɗo e lebbi paaɗi ina wayno ndin ɗon ambadi hesiri ma andina dendagal ambassadeur uji joɗaniɗi France e nder ɗen ɗon leyɗe ɗe ganduɗa hande ambassade France ina tawe e nder majje. Yamde jettati silmaji capanɗe nayi Dakar bisimilla mon e dawal ɗimmal kabaruji ɗi. Kabaruji kan. Kabaruji kan on paami ko golle Rama Diallo Rama en wayno holko kumpittane kabaruji kan. Kibaruji kan en paami ndelle caggal balɗe ɗiɗi foftude hande wonde kippuji ɗi ngaltata e fijoji duna e ɓal timmode kawral aldetengal ƴewede hande woni hakkunde Sénégal e Mali ɗi kippuji ko yamde 16 to dingiral Tanger wonno ko ɗi pijata kippuji ɗiɗi mbowɗi hawrude du e etoji kewɗi jon noon to fijo kanto ɓura laabi ɗiɗi ko ɗi kawri ɗon ɗi kawrata mbiyeten fijo joɗo o ko hande wonata Alseyni Ba ana waltana en e ko tawa hakkunde ɗiɗo kippuji e kawre muɓɓen paltiɗe keɗoɗe diɗɗal Sénégal e ngal Mali keɓi fottude e nder dingiral ko laabi 4 potetal maɓe gadanal wonno ko ñande 24 lewru ɗiɗi ɓuuri hitande 1963 wonno ko e folotiru Kwame Nkrumah Gold Cup ko Mali folno loggi 3-1 duuɓi ɗiɗi caggal ɗum woni ñande 7 lewru tato ɓuuri hitande 1965 ɗe diɗɗe ɗiɗi pottiti to Dakar ko nden Sénégal heɓi polgu mum gadano e dow Mali Sénégal e Mali pettidi pottiti kewɗe pottiti cehilagu pottiti coupe amical Cabral pottiti gam yaade folotiru windaryankewa woni coupe du monde walla ni yaade folotiru CAN e ko nandi hen kono ko lawol gotol tan ɗe leyɗe ɗiɗi meeɗi fettude e folotiru CAN ɗum wonno ko e hitande 2004 ngal pottital gasirno ko gotel e gotel pottital hande ngal wonata pottital mabɓe ɗimmal e nder coupe d'Afrique kono kadi ko pottital mabɓe gadanal e nder dawal fiyejoɗo folotiru CAN woni élimination direct polgu sakitingo Sénégal heɓi e dow Mali wonno ko ñande 22 lewru tato ɓuuri hitande 2019 to Dakar 2-1 Mali to bangal mum heɓani polgu e dow Sénégal ko ina bo hande duuɓe 30 polgu mabɓe sakkitingo e dow Sénégal wonno ko e hitande 1997 nden faade joni Sénégal e Mali potti laabi 11 Sénégal fooliɓe laabi 6 pottiti joyi keddiɗe ɗe mbaɗani polgu nan en e kawral gongal keɗangal hande woni hakkunde Cameroun e Maroc Cameroun fottan e Maroc leydi jaɓɓindi folotiro hikko ngo Maroc hewtunoɓe nayaɓal timmode e kan paltiɗo manaɓe fijabano e ɗiɗo duuɓi cakitiɗi heɓunoɓe faddande ɗiɗaɓal timmode ɗon fijoji coupe du monde kuppo adunayankejo hitande 2022 ɓe dañino desewal maɓɓe aranan kan wali duuɓi hande guilama hitande 1996 Cameroun kasin ko leydi andirandi e fije ballon fay so tawi ɓe lorken ɗiɗo duuɓi cakitiɗi Cameroun ana mari deseje kan 5 hikka ɓe kewtina heɓal timmode maɓɓe iɓe tefa no ɓe jokkirta yeeso o timminde deseje maɓɓe 6 e oɗo kan pijeteɗo to Maroc Oumar Mamadou Sow uminaɗo RFI fulfulde humpitan en kala ko won e ɗeɗo kawle ɗiɗi on kumpitoto en jani heeɗiɓe ɓe Moussa Oumar Ba a jarama Rama Diallo e nder ɗum hakkude Mali e Sénégal komo gonanɗa
hakkunde Mali e Sénégal ko mo gonanɗa ɓe ɗiɗo fof ɓe ɗiɗo fof gonanɗa ɓe ɗiɗo fof no mbawa folde goto tan folata goɗɗo warta jonnon ɓe ɗiɗo fof gonanmi ɓe ɗiɗo fof mbiyanami sa wona e maɓɓe a jarama tedduɓe hannde ko aljuma ene kala aljuma ko ñoggande ɗe jewtuɗen e nder nde yontere hakkude mon e Fatamata Sisawane e nder taskaram on tottami konngol keɗoɗen miijoji yoga e moɗon ka ñoggal ngol on toɓɓe yawtude e nder nde yontere on taskike altine polgu général Mamadi Doumbouya e suɓugoji hoore yaako Guinée suɓugoji gaɗɗi toon to Guinée général Mohamed Doumbouya kañum ko gagni nder temedere fuu o heeɓi 86 piccal 72 ɗum no wawi wonde sababu muɗum woni o jaɓa e feccoɗaɗe e ɓe o rendi ɓe ko wayi hono mawɓe yeddoɓe laamu ɓe fof tawtaka e suɓugoji ɗi ɗiɗaɓel muɗum gasin woni kamɓe ne koye muɓɓe jaati woni ko jaɓay nangodirde juuɗe e daña mo jingani ele yaaɓe ɓe sako mbawa ɓuytude sembe keɓal makko ɓe keedi sengo tan ɓe gaɗi boycotté walla ɓe bonniti suɓugoji ɗi Mamadi Doumbouya wotondirani hay goto sakana gani koko hestitini laamu tan ha fesɗi jooɗi fonnoɓe wotondireede ɓe fof ɗi hay goto tawaka ɗum koko hesɗitini jonde makko tan o arte jooɗi o jokki golle fotina lamɗo so haali konngol o foti tan ko nunɗude e nder konngol ngol o wasa yawtude ɗon ɗum kadi no rokka jomum teddugal ha aduna gawa gasa kono tawi ko fotina lamɗo o haala hande janggo firta hay goto wawa famde laamu Mamadi Doumbouya kay kono wela tan no jooɗi ina laamo ha ñande o wela immade ɗon fo immo walla ha ñini yimɓeɓe kaaɓimo fo imminima ɗon ko honno yiiroɗon alhaali hakkunde hoorejo dawlaji ndenduɗi Amérique yerodiraɗo makko mo Venezuela Nicolas Maduro caggal nde Amérique fayimo jungo wondude e joom suudu makko Cilia Flores Nicolas Maduro kay mi meeɗa yaadu e makko ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ina seftinira kam bandiji gonɗiɗi e leyɗele men Afrique hirnage eyyi kono ɗum noon e waade mum ko waɗi ko e leydi makko ko huunde hulɓinide aduna fof no foti darade fela Amérique habto Amérique saabu ɗum ɗo ina wawi wadde e leyɗele men ɗe fof Donald Trump o yawti keerol yo dartine neɗɗo wawa yaade e leydi ndi gandanɗa hoorema jogii souveraineté o nanga lamɗo maɓɓe o waɗa ɗum e avion o naɓa o yambomo ñaawoya ala ɗum ɗo ɓurti Venezuela ko gongal en gondani hay noon Nicolas no woni yanirde ni e nder lesdi mum dictature mum kono eɗen gandi wona Venezuela tun woni nadude drogue o e Amérique so tawi ko ɗum ɓe jiiɗi reen hiɓe jogii peeje mum kamɓe américain en ngam wawde reen keeri maɓɓe tawa koɓe belaka fof natata toon eɗen gandi Venezuela ko leydi marndi ngaalu kewɗo ɗum ina jeeya e ko ɓuri tak ɓe idi additiɓen ngam folde ndiɗon leydi ɓe mbawa fawde juuɗe maɓɓe ngaalu gonɗo oɗon e alarba on taskike jeetataɓal timmode ngol folotiro kan wondude nayaɓal timmode fuɗɗotonde hande e aljuma jeetawal timmode jawtugal no ɓuruɗen ɗaminorade ni noon tan yaari par ce que ala fof jiiɗen ɗon surprise baɗɗo o ɓe ɗaminɗen kalifoɓe ko ɓen tan kalifi macceji belɗi mbaɗi kadi eɗen jii e jeetawal timmode en jiyani escore uji mawɗi so heewi ko bituji tati macce goto betti kamen macce Maroc Tanzanie par ce que wona ɗo pannumi ɗo fannoma Maroc fiɓe escore kono hini Maroc hujana ɓe mbayno wiide par ce que so penalty koko penalty hay jour uji mbaɗi déclaration yo ya VAR arbitrage VAR ɗi kadi mbaɗi erreur équipe aji mbaɗi ɗo qualifié quart de finale ɗi kam fof ko ɗum ɓurno ɗaminede hay so woɓɓe ɗamininoma hakkude Tunisie e Mali min kam vraiment tan mboɗo waɗi Mali confiance kam hay so Tunisie no qualifié dow maɓɓe wona ko hunde weɓore go wona hay so Mali so heɓana e victoire kono eɓe daari eɓe metti fiide par ce que jour uji maɓɓe ɗi ko jour uji clopaji ɗumen ɗi kadi ko joguiɗo expérience hay so ɓe kewani koɓe markata bituji kono eɓe metti fiide kam to Centrafrique ko honno faamirɗo nguupolgu Faustin Archange Touadéra ngam waɗude mandat tataɓo Central Afrique président o heɓti dawal tataɓal ardade leydi ndi e ɗum kay bettani en Afrique kay ko hatta tan président gagnade ko tawa o darake kono kala président dariɗo ko keptowo sungoji mum hayso tawi noon lundiɓe ɓe jaɓani ɓay tan o gagnima ko kanko joɗoto hayso o gagnaki o jotto so yiɗi noon tawa wotoɓe ɓe fof wotani ko opposant o kono ko président sortant o ko on gagnoto Afrique central ne wowi lamɓe e bonnoɓe leydi ndi ronki yaade hayno toujours ko kareli e politique bonɗe e corruption won toon
Centrafrique ko feƴƴi ɗon kon Fatoumata Sisa Bane kala habbiɗo hannde kadi Afrique ɗo o laamora ɗo démocratie yo wuttu junngo o laamotako ko andirta taw si élection fokkitama ko kala moɓe tawi wawa ɓe dartade ɓe yiltamo taw si ɓe yaaɓe waɗe e sunngoji hoore yaako Centrafrique lundiɓe ko daratoɗo minna kamɓe ɓe tawta no sunngoji ɗi warde ni ɓe perde woni tan si lanɗo kam woni ha o yiltiɓe o gasata gertude ɓen fof ɓe o gasata yaade ɓen fof élection o yiltiɓe o ƴettiɓe o faalaɓe o yaade mum alay si ɓe faala ko ɓe jooɗo ɓe muñño Afrique kan ɗum ɗo wowtama joni noon oɗo ko troisiéme mandat woni wadde ɗum ɗo naa ko moƴƴani ɓiɓɓe leydi mi andi nde goɗɗum Fatoumata Sisa Bane population Afrique kellana e mere neɗɗo ara hala ko gollanoɓe ɓe daroɓe ha on ɗon iwa e laamu ɓe ara ɓe kellana fuya ko wawata gollande ɓe hay hunde hande ko ɗum woni adde caɗele ka leyɗele men Afrique e ñalorma ka yewtere udditinde se Allah wulan ɗon muuyi Moussa Oumar Bari tedduɓe ene jeeno ko ɓurno tengtude nder kabaruji men goo lewru ndu lewru goo ɓurdu gonɗen mbiyeten timmi lebbi joyi ko ñoxoji sahel ina e uddere kuliyankoɓe jenim gonɗen koto diwal banggue hirnage maɗi ɓesgoli ɗi nokkuji ina gondi e caɗele mawɗe uddere waɗama e o nokku ɗum ko caggal nde kuliyankoɓe mbanguno janguji kewɗi e nder guure e takkiri ɗinɗon nokkuji tawi no majji kadi diwal kay saabinde uddere kuliyankoɓe ina tuumi yimɓe ngo wuuro wallide kono koɓe leydi mali kongi mabɓe ina padano no feewi hanki leyɗe AS maɗi Niger Burkina Faso mbaɗi ñiŋoje no feewi e pellital ngal Donald Trump waɗi faade hoorejo Venezuela Nicolas Maduro e ngol ɗon deftogol e nder ɗum ɗeɗo leyɗe tati namdima fedde gotta ko windere oni yo hollu wonde ngal ɗo pellital ina luldi jeytare leydi kadi ngal yadani e sariya Donald Trump ha hande ina jokki ina yiiɗi fawde jongum e Groenland nokkure tawatene e nder Denmark omo jogui mbawkali kewɗi gam ɗum laato hewɓe e hertorɓe dawro kolliti so tawi ngal ɗon pellital laatima deƴƴere nder adnaru ndu tawi koye gartugol leyɗe ɓurɗe hewde sembe ina wayno ɗum ma nattu tabidde walla ma nattu laatade e nder windere nden kettinomi hen e goto e mabɓe joni joni uddirten kabaruji men ɗi koye taskarama lawol gandal e niɗi koye yewtere nde Alsini Ba fiilani on en jetti Ibrahima Ba to karallagal to min to bangam ko weltare wonanno kam yadde mon ɗiɗo kabaruji on jarama lawol gandal e niɗi Alhuseynou Ba bandiraɓe sehilaɓe musidɓe teddiɓe rewindiɓe yewtere men lawol gandal e needi e nder RFI fulfulde on calminama inde on manami jettoɗe ndeɗo yontere en gari kadi e toɓɓere hesere toɓɓere yowitide e alhaali ɓeɗon yumɓe to ni ko janggoɓe walla jangguinoɓe kono noon to ko hakkiraɓe terɗe walla ni to ko wofɗuɓe e ko nandi hen caɗele ɗeɓe jogoto e jangde mabɓe alhaali ɗum ɗon no woori guila ɓe goni janggoɓe ha hande ɓe gonti jangguinoɓe holno ɗum woori koɗo men hande gam ni wawde haalde e ndeɗo toɓɓere ko Aliou ko jangguinowo toon to collège biyeteɗo Agnam Goli woni hande duuɓi 10 pawɗi Aliou Ly min calminima no feewi min jiiɗi gartana hen seeɗa parcours ma cimtana hen seeɗa alhaali gurdam ma no woruno e saaha nde puɗɗiɗa jangde gonɗa élève ha gonɗa étudiant ha gonɗa hande e jangguinowo alhamdulillahi rabbil alamin